Jamir mon bandiraaɓe tedduɓe musidɓe sehilaaɓe jeniral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Jalle Siafu ɗum kanko e denndaangal naaɓe julɓe. Min ngarti haa hannde jokkuɗo ɗo yewtere no ngonnoɗen e dow mum e deftere siira nde musidɗo men ceerno Harouna Sy tawi ngonnoɗen koye royreede nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Min ngarti haa e gartal makko ɗum noon koye ɗum ngiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Mouhamadou mo jaami kisal ngoni e mum o noddiranooko ran mbele ina hollee kawniɗe. Geno ittuɗo mo e hoore mum o laɓɓini mo, ɓurni mo, suɓii mo, nuli mo, jeeyirnoomo tawii jamma jengii koode ñaari, tagoore aadee ndee sanndu linnde ndee deccii ko tottude mo njuulo. Sikki alaa geno alaa haaju e ko juuletee koo mbele naftoraade, kono ko mbele yimɓe ina ceettina ina tabitina maccungaago mumen ɗo makko. O welee ɓeen, o ƴellita ɓe, o ɓurna ɓe, o ɓurana ɓe. O wii e timoore noogaas ɓiire aaye teemedere e cappanɗe tati e ɗiɗi e innde Allah jurmotooɗo jaafotooɗo oo. Min naamnaaki ma nguura ko minen ñammintuma, battane moƴƴe keɓotoo koye peewal. Njuulu ko yurmeende mbele e nde rimta denndaangal dimle boneeji e goofi ɗi tagoore nde fagginoo, nde ƴellitoo e kala moƴƴe joom mayre, nde udditene kala dame moƴƴere. Mouhamad rokkaama, fodanaama, yiyondiraama walla yiitondiraama ɗo majjirinoo ko o fayii artude. O arti haa ɗo Jibrilu ɗo, on hollimo aljanna e ko woni hen, hollimo jeeynge e ko woni hen, geɗe keewɗe mbaɗii toon. Nde o ari to jeeyngol to omo wondi e Jibrilu, o salmini Malik jogiiɗo coftirɗe jeeynge o, on salmiraaki ene ñirɓini. O haaldi on jaabaaki ni. Jibrilu wi on mbalaannda ko o woni Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam kiɗo Allah o. On jaabiimo. Jibrilu mbaɗa annda ko woni Mouhamad giɗo Allah o, jaabumo. Ko nden tan malayika o jaabiimo, salmitiimo, wii mi anndaano te ko ni mbiyaami yo mi wa. Mouhamad yii toon rewɓe ko ɓuri heewde, ɓe inndi mumen ina tufaa e tufirɗe jamɗe e ɓe mbelte jeeyngol, sabu maɓɓe muyninnoode cuhlon kon jinnaaɓe mumen ndemiraano. Ɓee ɗo ina ñaamira jeeyngol terɗe mumen jibinirɗe. Ɓee koye mumen ina eeɓee no laalaade deenii, sabu waasnoode muurnaade no geno wiiri ni. Ɓee ho ɗemɗe mumen ina ndaaso e leydi no njaɓɓitee. Worɓe ɓee hen ko haɓɓiraaɓe callal jamɗe e daaɗe, tawii ko callal caasɗe e jeeynge. Ɓee ko laadirooɓe hakkillaaji, sabu mumen wuuronoode e aduna e dewle. Ɓee ina ƴakka ɗemɗe mumen ko alda e gasde. Ñaamannooɓe jawleeɗe jowɗeele janane ina tiimi e julɓe jeeyngol ina ñaama. Ɗum fof ko leeɓte hade ñaawoore yontude e ko nanndi hen. Mouhamad mo jaami kisal ngoni e mum arti haa ɗo daanum Ibrahima ɗo, on yetti geno o, sabu nde on kadi jaabinooma duwaw mo duyinoo e wuro makka ngo e suudu Allah ndu. O wiino e simoore sappo e nayi ɓiri e nde Allah jurmotooɗo jaafotooɗo, ey joomam, yo a waɗ ngoo wuro nokku koolniiɗo kisɗo ndanndaani miin e ɓesngam e dewgol sanamuuji ɗi. Ey joomam, ɗii sanamuuji majjinii heewɓe,
kala jawdo yam koy bes ngam jiya kala lundi dum non ko an woni jafarodo kewdo yurmet Allah gongli Ibrahim wi mo sayhi sa hosi aljanna ko leydi jamni ndema njangtoto de geno hujji Muhammad wi mo holko wonata awdi ndi Ibrahim mo jammi kisan goni mo no wi mo ngiyete subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dum do ko cudari mawdi gay dum woni senare wodini Allah jettode godini Allah dewredo Allah sona Allah wala tan woni mawdo enen ne eden njoba gay baba Ibrahim lab nderago mum men kala nde eden salmina e julde eden biya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barika ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid innaka hamidun majid Muhammad li haari e Musa on namdimo no foti juldele gene on fawi leñol ma Muhammad mo jame kisal ngoni mo bimo ko juldele cabande joyi e der jamay nyalom Musa wimo wi yo ust on bawta bimbi lawol fof o yahda ha to hawridno e geno do tan won wi be ala o hoyno tan o heba jabul ko yidi ko ko wayen wonde fof julde cabande joyde ngodino ustindirangal kadi ne wodino ko non tigi o mo ustindire ha heddi julde le jey musiddo makko nula do lamdi mo wi yo ustu kadi o wi dum ma hewi nyaagunde fertinima o jabi ardude e den julde le joyi geno o wattini mo barke de cabande nayi e joyde fof nder ɗeɗo joyi so gonga nulaɓe ɓe jengani nulaɗo o yo jamme kisal gone mabɓe kamɓe leƴƴi mabɓe e malaikaji ɗoftiɗi jaɓɓotoɗi pittali ceniɗi e kala tagore e kala tagoje dowyankoje ceniɗe e aduniyankoje tugoje amin Muhammad mo jame kisal goni mum e Jibrilu ngarti ha Jerusalem to julide ɗo e ngarti makka ɓe ngarti ɓe tawi makka naɓe ina dani ɓe tinano o yehino ɓe tinano o warti omo addi kesum hono julugo laabi joyi e ñalawma gonɗinɓe genoɓe lamɓe e maccuɓe alluɓe e wasɓe janguɓe e majjuɓe softuɓe hen e amɓe hen wawɓe ɓe eɓe mbawa susɓe e hulɓe sukaɓe mawɓe rewɓe warɓe rimɓe e rimayɓe soɓe pottu soɓe tel soɓe belda soɓe kaɓa ɓe daronto e mawninde mawɗo gotin faagu geno ƴellite nulal Muhammad gonɗine e wurnago habbirago tonga julɓe e ɓoggi Allah Allahu akbar ko geno tan woni mawɗo julɓe ɓe fof defto hen taru senigo tare julɓe ciftine ko hula ko weltinta ko aña ko yiɗa e ko fodana lundiɓe e ko resana ɗoftiɓe ɓe kofo no tongini e sembe kulol geno kono ɗum tan yonataɓe
be marbi doyo e leydi be tujjana bawdo badowo baddo be newe e tiile e kine e pele koyle e koppi mabbe e neddagal mabbe fof be ifnya e leydi sabu mawninde on tagdobe o e heddere mo tagirani be so wona bele e ndewdumo be ngumo e nden miskinare habe timmina be calmina be berta juude be ñaago genon kisal e jam faade e tagore jamde hen e lundinde hen ndiya kulando hoore mum e besgu mum e lepte tijjade de ha yejjiri ñaagade genon galo o ko ñaami e ko yari e ko wurti ko ɗum ɗo woni ko geno noddirno Muhammad daygu muɗum ngu beele kisal windere muɗum nde ko geno wiyen ko kam nawi Muhammad e simore sappo e jeeɗe ɓir e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo senare wodi ni on nawɗo maccuɗo muɗum jamma itti ɗum ɗo julirde hormandi ɗo hono makka fari ɗum to julirde woɗɗude to nde min barkini saraji mun beele holludemo hunde e kawnil amen ko kanko woni hono geno ko kanko woni e gonga nawowo nanowo jiyowo kala hunde Allah gongɗi Muhammadu en garti makka jahol e gartol fof ko waktuji ɗiɗi ɓeyda jamma he makka ha jérusalem ko ɗangal lewru e balɗe sappo joyyi o wi e simore cabbanɗe joyyi e jeeɗe ɓire e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo o ko kanko jeeyi laamu asamanuji e ngu leydi omo wurna omo wara te ko kanko woni kattanɗo kala kala ko kanko woni gadano woni cakkitti woni peñƴo woni cuuɗiɗo te ko kanko woni ganduɗo kala kala ko kanko tagui asamanuji ɗi e leydi ndi e nder balɗe jeegom caggal ɗum o jaali e danki jappere ke omo andi ko nanata omo andi ko natata e nder leydi eko yaltata hen eko telloto e ndowgu eko ngabbata hen tawi omo wondi e mon kala ɗo gonɗon kadi Allah ina laaɓa kala ko mbaɗoton Allah gongɗi kala mo ɗum hawi ko kam hawni tagore ko hunde hawnide so tagɗo mo tugnaki hay nokku nawi tagore to hoore mum hawate ɗum tan ko tagore hawninde hawnorinde wasde yonede kawnugol muɗum e nder ɗiɗo waktuji Muhammadu julien fodde darɗe nogas e nayyi o yeehi jaagol e aljanna o yi nulaɓe adiɓe ɓe fof o yi kawniɗe jomiko o heeɓi jamiroje on beele ko Muhammad tan meeɗi yaade dow asmanuji ala ɓe o tawi toon ɓe no jaari toon Muhammad arti juuleyi subaka e on subaka o foti e mawɗo majjuɓe hono Abou Diahli on wi a dañani hay dartol gotol e hono ɗi kewnoɗa dañji ɗi daranani Muhammad mo jamma kisal goni mun o wimo amini hanki jamma mi yeehi ha julirde jérusalem mi jofti Abou Diahli muga wowli eyyi ɓuuray si yen doge gare nane kawniɗe ɗangal jammawal ngal Muhammadu ɗannigal o soori makka tawi o wi Muhammad so ɓuuray si yen denti aɗa suusi reftade e kaaɗo
on wi'ay kay. Ni woni suudu haafi men, maksuu men, umayya en, e kinaana en, e joxra en, e adi en, e tayna en, abdu samsu e mujjube bonbe julbe heferebe e yidbe anbe badibe woddube kambe fof be denti do lankudo. Abu Jahl wi mo Muhammadu haltu ko kalnoda. Muhammadu wi mo namdo ko namdinda. Abu Jahl wi mbimi mbele ala hay dartul gorul e hono di kewnoda danji di dartanami. Ko laado hono Muhammadu wi mo mbimi hanki jamma mi yehi ha julirde woddunde nde to Jerusalem to mi jofti. Ko buri hewde e arde be ko heferbe be luuki be njodi e leydi be njaggi e koye hade de fujde sabu o nanal kulbinido be do cuumi kunude muga kelle kuljinali e dippi e gulali be cunki hewbe julbe wonnobe don kuli gonginde njappi koye mumen ndejji. Hay gonginde e bernde mum susano yaltun susano yaltinde nde wonno adorno ko yaawirde hono ni. E nder ndun incuru Abu Jahl fay galle Abu Bakri ngam yettinde dum nanal musiddo makko o nanni dumeno. Omo andi so Abu Bakr sikri Muhammad tan hewbe njaltan e wonulaado. O wi Abu Bakr akinani maaraw ko musiddo maaɗo o fehundi ko. Miijo wonde o wi o yehi hanki Jerusalem o jofti. Abu Bakr wi mo tawde ko Muhammad haali ɗum ko ɗum kon mbiɗo gongin ɗum. Ɗum becci on Abu Jahl no feewi. Be tindiri to lankuro. Abu Bakr namdi ko mbiɗa an Muhammad nulaɗo Allah nulaɗo mo jamme kisal ngoni mum o jaabimi o wimo mbimi ko hanki mi yehi Jerusalem mi jofti. Abu Bakr jaabimi o wi hay sinno mbinoɗa ka yehi to dow asmanuji mami jaɓ. Muhammadu mo jamme kisal ngoni mum o wi mi yehi ron kisal. Abu Jahl mbi ey hanti jofi min namda himaron min namdi mako leydi halan min baytal baytil muqaddas. Kambe mawbe worbe wonbe donbe ko buri hewde mabbe ina gandi wuro Jerusalem go sabu saftude dumen no juleydo hon kono Muhammad meedani hon yaade de mbimo sifano min no wuro ngo way. Eɗen gandi ari ngon wuro ko jamma o woni e juldude e yewtidde e nulaɓe adunoɓe ɓe. O yahani nder wuro o natani e laaɓi holino sifoto ngon wuro. O demi jaabi o turi ɗon tan malaika mo yaaduno oya hono Jibrilu feñani mo werti fatere arni sifo wuro ngo e yeeso makko he. O woni e haaldude añɓe ɓe omo famna ɓe tawi ɓe jiira arnago yiyata ngo. Omo wiya bangge nangam ko nulaɗo kaari ubbaɗon julirde kaari walla woyndumani heedi ko nokkumani. Legal manual woni ko bange maniji wuro ngo. Eɓe keli eɓe dimbina koya elle ko kamɓe e makko gardanno ton haydara ngakkani. No wini ko noon tigi kono hole no ɗum ɗo jaɓorto e nder hakkille mo anda Allah anda kattanɓe geno mbaɗo ko wela nde wela e no welda. Kono holino ɗum ɗo salorto
omo medani yaade ton sifaade ko meda yidi ha labireni moni kala wondo miji mum ina yetto tan gusuga moni kala wondo gandal mum haadi ko neddo anda ko fof holi no miji to dum moni fof wondo gandal mum haadi ko neddo anda ko holi no miji to dum be ganda gelo kambe kala e andondirnode be kambe kala e andirnobe mo ngotam faagu sabu berde mabbe milsitade ngoni mayde no dirnaare bural no cialcitiraade kural newnonta ko be hanti kisal be mbi Abou Bakary anne ko addan ma jabdi dum do Abou Bakary jaabi mi wi min jamma fof mbiɗa julanno darde temedere min dustiro hisibaji nogas so mi gasni taw weeti kono hanki jamma mi waɗi ɗum ɗo fof te weetani fodde waktuji ɗiɗi ina ɓeyda e jamma he komi jogotnoɗo namdade sababu jamma o ɓeyda te heewani waadi ni konde o seedam faaku nana o watti wiyeede Abou Bakary Siddique woni gonduɗo julɓe bukkittunoɓe ina mbaglitoɓe cuusi haalde miijoji mumen e sembinde nulaɗo mumen ɓe namnimo laawol ngol ɓe gandina kala ko ɓe poti andude ɓe naati moƴƴinde juulu ngargu ngu e kewal mawgal e soften ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe Allah jarama on jarama ko ɗo katten nana wonde so Allah jaaɓi ko ɗo kadi daawal gadani wangal gasi hono gurdam makko e makka tal mukarrama daawal ɗimmiwangal natten walla tawi ko daawal tarɓiwal ko fergo nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam fergo makko to Madina ɗum noon Allah jarama on jarama.